irin boliɗeji nan tan e ɓurto to yimɓe fere-fere ɓe en janga dabbaji meɗen jaren ɗe ko toi. No anduɗen fa enen fulɓe en ngala ko ɓuri dabbaji ɗin ɗon. So en ngaɗu kap goɗɗum ko watto gi'en dabbaji men ɗin ɗon to ɗi ngaɗa ka heɓugo damuwa. Gimbo ko kamɓe wanyoyɓe joni ɓe njadake ɓe fami dabbaji ɗin ɗon kanji ngoni en. Hande to dabbaji ngala to pullo o wala. So hande joni wargo pullo ma wala yeso maɓɓe. Wargo dabbaji ɗin ɗon kanji woni yeso maɓɓe. Hande pullo e dalili dabbaji ɗin ɗon ɗum nani ɗum indini ko shafi jawdi, ko shafi ilmu, ko shafi hunde nde cigaba, ko shafi kap goɗɗum hunde pullo indinaki sai ma e dalili dabbaji ɗin ɗon ɗi jomirawo hokki mo. So yi hande bo to ɗum jangoyi eteje ɗum sendi en e dabbaji ɗin ɗon to en coƴƴoto ɓawo goɗɗugo wanda dama sukaɓe meɗen en njadake en ngaɗi mistake mauɗum mbiɗen wala ko ɓe ngaɗata sai durgol gol ɗon. To hande sai ɗum fini nayi ɗin ɗon ɗi ngala ɗum heɓi matsala mauɗum. So mi watara amfani e dama ɗum kadi mi ɓeyda noddugo en har joni gi'ayɓe jangirde bono ɗum majjol cede kawai. Kila a hulai to anguware mon ko to nder gure mon ko hade gure mon a wi'a goɗɗo e nano timmini university to hande emo nano nder ladde durowa. Emo nano gesa emo waɗa kugal to gesa. Ko bo emo nano jangi keke napep emo tuko. Ko bo emo nano enyi machine emo waɗa going. Ko bo emo nano yaha ladde emo yaha haire emo tenuwa. Ko bo kai emo nano hande ɗaɓɓitowa ko o waɗata sai mbi'a kai to halanma ma mi janga cede am ɗuɗɗe mi turo suka am yaha makaranta sannan wartowa e waɗa buga e ɗaɓɓita te waɗata hore mum to nder to igga ma kawai suka on to mo yaha makaranta mo joɗo kawai mo dura. Hande kap huluɗo wai a yahai makaranta ngam gomnati hokkuma kugal to waɗi mistake mauɗum. Makaranta kanjum ɗum yahai ɗum na ngam wai ɗum heɓa kugal ba a'a jaha makaranta ngam at least nyibre gonde nder hore maɗa nde usto. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko noddiri en mbi en wonɗon ilmu ɗum goɗɗum haske wonta ɗon ɗuɗɗum. So hande ta bi'i ɓiɗɗo maɗa wai sa hoita wai to mo timmini mo heɓata aiki bo joni aiki wala to leydi. Mo bi on aiki wala to leydi mo heɓai aiki fa to kawai jomirawo woni waddanai mo lokaci e nyalde mo heɓata aiki kin ɗon. Nyalde aiki kin ɗon waroyi to onon hore mon garire mon fu ma on waɗi farin ciki e mako. So ngam non Allah to en yaudara ko'e meɗen. Na'i men joni e ɗini ɗon ɗum ardiniɗi. Kadi bo famin gokka joni laabi ma wala gese ɗen ma ɗe ngala joni duniya ɗuɗorgal duniya e ɓeedo. So wala to na'i meɗen joni ngatta ka dillugo e durowa bono no andunoɗen denno. So dole anden kalɗon. So etal men go'otal woni ankaroɗen jangen sukaɓe meɗen e ɓe jaha makaranta. Na'i ɗin ɗon ɗi Allah hokki en en shora goɗɗi en turoɓe ɓe jaha makaranta. To en wanyi mbiɗen na'i ɗin gatten ka haurugo sukaɓe ɓen en ngaɗaɗi nder ladde. So yande finɗa ko totirɗa irin jarrabawaji ngiten joni e njaha. So a waɗai ko ɗum mbita wai ɗiɗigo wala to nder. A turakimo mo jangoyi sannan bo hande na'i ɗin ngala. To daga ɗon sai nde kadi so Allah en ndaru fi ɗum ɗo gi'en en jangi mataki handi ɗum jangen. To alhamdulillah en bolba sera kanko sista mo yettowake fuɗɗam emin jaɓɓoma lalai e warol. To alhamdulillah sista bono no min andi fuɗɗam dai ta wari bolbugo sai gabatina inde maɗa. Onon on ɗon nder ɓe jomirawo balli musamman nder enen fulɓe ɗum wi'ata inniraɓe amma on waɗa gogormayaji ɗi rayuwa. E ɗum wada mitinji e mon fere-fere ɗum yi'a problem ji fulɓe ɓe ɗum andi wanda hande ta bi a bolbai problem fulɓe sai en nyallai ɗo ni en gettinai bolbugo problem ji fulɓe. So amma kullum ko dareten ɗeya eteji woni ɗi tokketen gi'en ko en timminai fu at least ɗum heɓi ustari. So mi yiɗi ko mi fuɗɗiri dow halanma na'oho meɗen barako ɗuɗko fuɗɗo e hundeji ngaɗɗika tokkitoygo ɓawo e fuɗɗe ko hewta kan ɗon. So yaki hande on ngaɗi mitinji daban har mi press ngaɗɗon ɗum kan chairman Gafjani waɗi nyande to office hawri ɗan jarida en bolwi irin asaraji ɗum waɗi. Kadi bo komoye yi'i nani hunde nden nde umminani ɗum hakkilo sosai. So yago hande koyi woni ko yehi har wartoyi har wonda to on bolbi ɗum ya Allah ƙila enen fulɓe en ɗan nanai sauki bo gi'en en insha Allahu hukuma tsaro ko gwamnati waɗanai en adalci. Sannan ɓangare men enen ma fulɓe
ɗiya mataki jihadi ngaɗen ka tokkugo enen ma ngi'en irin ɗi hundeji to ɗi ngaɗa ka ci gaba e maimaitago e ɗi jaha e ɗi wartowa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Farko dai inde an Sadiya Abdullahi Na'am. Adamu Muhammad Adamu. Min neɗɗo Mr. Ali Bassa Local Government. So farko ko mi waɗi sai dai mi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya fulɓe en ganama asara sosai. En ganama asara sosai. Amma farko ko mi artata mi mettai dow bandiraɓe am fulɓe tukuna. Bandiraɓe am fulɓe no mi wi'ata gaɗe munyal. Goɗɗum ɗum hunde ɗum enen foɗata. Ko waɗi mi wi enen foɗata goɗɗum hunde ɗum. Hande a tawai kaɗo mo refin gesa mako Makka. Sai yopidon ɓiɓɓe nayi. So ɓiɓɓe to gari sai nyainanaɓe gesa. To fa en giɗi goga. On gari on nyainaniɓe gesa. To ɓe ummake dole ɓe hocca action dow ɓiɓɓe muɗum. So ɓen ɗon ɓiɓɓe to turi ɗon ɓe ɗon ɗum ɓiɓɓe to koyɓe. Wallahi wodi goɗɗum wonde wonnere nde ɗum waɗi sai ɗum wi min minon leaders min jaha min giya wonnere nden. Min jehi min gi wonnere nden. Ɓiɓɓe sukaɓe nangaɓe ɗum ɓiɓɓe to koyɓe. At least mauɗo nder maɓɓe hanko woni 11 years. Hanko woni mauɗo ko on ɗon 11 years hanko woni mauɗo wai a'a hanko an baba accuduɗa nayi a hoti a wuro a fukkake. Ɓiɗɗo no a hokkama addini karatu addini go'o kenan. A hokkama karatu boko ɗiɗi kenan. So a yopimo non bono anduɗa no jopirɗa nayi maɗa fa no jopirɗa mo. So a yopimo a warti wuro ma a fukkake. A anda ko mo yari. A anda ko mo nyami. So nyannan ɗum ko min jehi min gi wonnere sai chairman amin rari wonnere wi ha ɓe gaɗa munyal ɓe biyeteɓe. So min ɓokkiɓe dai munyal ɗon sai chairman caji sukaɓen kowa rarara ko waddata. Ɓe gaddi shede sai minon ma min kauti ko woni to jungo amin. Min joɓi haɓe. Ngin ɗume? Min keɓa jonde jam. Min keɓa jonde jam. Jonde jam nden ɗo yari ga enen fulɓe en gatanama gite. To gaɗe munyal mana. Gaɗe munyal gaddon jonde jam nden. Ɗum goɗɗum non fa to en getoto goga enen fulɓe enen foɗata. Mi andi en ɗum mahini en dow ɗate ɗe nayi min tokketen yaɓo. Ɗum remi dow maji. So sai ɗum raɓɓita no watta enen mauɓe meɗen natta gwamnati holla gwamnati ra damuwa meɗen enen fulɓe. To en accama en duri ko en hokkama ɗate tokketen en keɓata bonnanen goɗɗum. To sai en hokkaka ɗum dama. Ko dayake mi wi'ata en hokkaka ɗum dama en daɓɓitayi dama. An kin a mila min a jangi min imi mila min mi jangi. Sai bi'en a enen andi to tokketen gadden ɗate. To an fa on ɗon janguɗo fulɓe bandiraɓe ma e kolluma an a anda ko gatta. Ɓe gima an ayyaɓe hamɓe woni jahili en hamɓe ɓe gima an woni jahilijo. Ko foɗin ɗon ɓe jangayi. To ɓe anduno ko ɓe gaɗata. Wallahi azim ɗum hundeji ko farato ko non farata. So joni ko mi yiɗi ya kamata enen janguɓe gadden gyara. En gadde gyara amma onon ma fa wonɓe to wuro ma on ballitiɓe min gadda gyara. To on ballitayi min wala no watta min gadda gyara. To on hokkamin good support no min gaɗi fu min janen. No min gaɗiri kokari fu min janen. Wodi goɗɗum meeting ɗum ɓe kafi nyande. Ɗum waɗi meeting kowa wari ɗan siyasa en gari kowa wari. So maybe goɗɗe giya bo siyasa waɗi mi kafi ɗum. Kishi bandiraɓe am fulɓe hanjum waɗi mi kafi. To one more funny thing ko mi kafi ɗum waɗama day one day mi saki to mi waɗa ɗum sai mi heɓayi gudunmawa mi heɓa ballutuɓe. Ƙarshe ma sai ɓe biya wai no mi waɗai mi soma mi acca. To ɓe andino ko ɓe gatta ɓe biyata mi waɗai mi acca. So sai min ma mi foɗi gaɗa. Mi acci ɓe mi yi'a doggu dara maɓɓe. Amma min mi andi hande to goɗɗum finini pullo an mo karatu an ɓe ɗaɓɓitata. To ko watta hamɓe ma mi andi ɓe gaɗayi karatu. Maybe goɗɗo on lokaci muɗum irin dotti'en men non lokaci mum karatu ɓe andi fulɓe ɗuɗa janguki. To waɗu kokari gaɗa ɓiɓɓe ma to makaranta mana. Ta waɗi ɓiɓɓe ma to makaranta ƙila goɗɗum non. A
heɓai ta tokkiɗo a woɗinai ɗo. Non. To sai turaɗa a wodi yara ɗaya rai 10 rai 5 rai 2 rai 3 wai turaɗa ɓe gaba ɗaya ɓe turowa. An a yi hande nayi ɗiɗi wotto ɗi durete. Na Plateau State kaɗai. Gaba ɗaya na Africa gaba ɗaya mi wata na ma Nigeria. Wallahi hande kullo mo wala daraja. To luggaye men en ngala daraja. To heferɓe ɓen ma en ngala daraja. To no watta keɓen enci ɗum ɗum keɓen kewte ɗum ɗon jaɓanen fulɓe enci ɗum. Min e mi yinno da ɗum keɓanen fulɓe enci ɗum. Amma fa onon ɓe ladde ma on balli min. Sosai ma. To nanon wallahi kullum fullo nyamanteɗo mutunci. To comrade Allah saku alheri a jangoyi bayani ɗuɗɗum bo tedduɗum e mi waɗa fata a nanoɓe e ndaroɓe e nana e fama bo ɗum ummo ɗum daro. So kai sai ko mi yiɗi mi ƴamma ɗo ni woni dow asaraji gaɗanai na ɗen balɗe ɗo. Kab goɗɗo pullo Plateau e Nigeria fu hankali mum har jango e dari dow maka. So zuwa yago joni e ɗon a gwamnatance ko bo security ko bo mauɓe fulɓe goɗɗum matsaya ɓe ngaɗi dow ballitiɗum ngaɗanaɓe asara ɗum ɗo. Gaskiya ɓe gaɗa kokari to. Na'am. More especially hanko GOC. Na'am. Mo noddi meeting min jehi meeting alhamdulillah ɗum joɗake ɗum tottonake dai e sauransu. Non. Har mo naɗake goɓɓe matsayi komiti. Na'am. Joni fa kowa ummo daru mi suɗata fullo. Ta wonnani kaɗo fa ɗum hocce hukunci dow maɗa. Non. Gaskiya mo hocci ɗum hocce hukunci. Ta wi wai a'a fulɓe hoccata hukunci soje en hoccata mataki dow maɗa. Na'am. Ta wi wai ko a'a fullo hocci ɗum ko goɗɗo fullo yari a wi a'a an a fullo waɗi no. To gonɗa kab joni security waɗante gite. To fullo hakkilanai hakkilana. Ta hakkilanta bo ko foɗana hore ma ko an andi. Bo ɗum mbi on ko ina on durai. Joni hanko GOC mo wi fullo ko ina durai to yanki mi yongo. Amma fa to fullo kuskuro wonnana kaɗo. To ya kamata kakkilana. Mo okki munyal dai hundeji ko fari e sauransu. Bo ɓe giya ko ɓe gatta to ɗo. Na'am. To halama GOC on ɗon to kambo no state government ko federal government bono no anduɗen iftila'i to heɓi banye demoɓe nihi. Ko immana iftila'i ɗum jomirawo waddata ko bo iftila'i ɗum goɓɓe ngari bonnaniɓe e ɗum heɓa balla daga state ko federal ko ɗum heɓa goɗɗi NGOs ji nihi ko agency ji ko ɗi gwamnati nihi e ballitowa. So dow kaɗo e ɗon goɗɗum ko nanditi e kanɗon? Gaskiya ɗum wala. Okay, har joni wala. Har ga Allah ɗum wala. To na yi zuwa daga Kenya zuwa hande. Na'am. Mi enga media mi ya ko fari kuma wala no ɗum ɗo wiyara ko fari. Na'am. To en toro jomirawo wadda ɗum. So komane mi alete ɗan jara ndiyam seɗɗan noddoɓe kamɓe ma ɓe nattowa ɓe okka shawaroriji maɓɓe daidai gorgodo. Ra noddowo mo fuɗɗam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am, jaɓɓama. Wali jam. Jam Allah rene. Allah rene. Umar Amete Umar daga to jingo. To modibbo Umar ko woni shawari maɗa? Gaskiya mi nani bayanin jimo ɗon Allah ta kana alheri. Amin. Mi hola on ɗon koɗo. To mo nan. Wato enen fulɓe fa ya riga en zoɓi fa daga tun en ɗuɗani. Na'am. Wata en tekkayno mawɓe meɗen daro darnde to da ɗum kuda ɗum heɓi ɗum. Amma to na mawɓe meɗen dari darnde ba gaskiya enen fulɓe en neɓa en jara kon. Allah hoyna. Amin. Allah binde baraji ranar ɗo mo so. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Allah rena mo dibbo waɗi jam. Jam kala muslim hol. En waɗana koɗata alheri Allah sakanomo e alheri gaskiya waddi golliɗe kembiɗe. Non. Wonda enen fulɓe en kawti koye gaskiya en mema enen ma en jippitaɓe na e fiɓe. Non. Yo watta hande a totti na'i ɗum jaɗi e sukari ɗi yaha ɗi wonnana ɓalejo ji Allah ka waɗi. Non ka waɗayi. Kowa farata tara yiwa fa ton to heyti kadi Allah en fulu Allah kowa e nana ko malami en jototo fulya. Non. Kowa gonani ɗo yerijo ko yetti gaskiya benga fadi Allah filen Allah. Non.
da jam tunna iyalma Allah hora ko da jam Allah sakanin mu ya alheri Allah sai da ilimi din barka amin muslim Allah sa ku alkhairi na'am yeso na'am assalamu alaikum alaikum assalam Ali Janna Shamri aiki jam lare ne dum moy abinda Aminu ga wani ta Modibo Aminu jaɓɓama e nastol koni shawari maɗa gaskiya na dana nan kodo tale e warki na'am na ya take gonga gaskiya sanin ne ne gaskiya banye ne wata don gaskiya din woda har ga Allah non wata funa ka warbe da Allah non gaskiya naka na hakilanki non no da amin ma ya take yawa na'am assalamu alaikum wa alaikum assalam ya ebe da jam lare ne Muhammad daga Warki to Modibo Muhammadu koni shawari maɗa na'am to goɗɗo imo goɗɗo no assalamu alaikum to o ma dai dillira goɗɗo na'am alaikum assalam Abole Muhammad to ya Modibo Muhammadu jaɓɓama e nattowol awwa ana kodin maraba ya take to mo nanma mo noto kuma kuma mai take halaji sosai jimana non sai kuma in da irin wanda ne in fullo ko mu yi insha Allah ku yi kuma daro jibo dogon aka ka mu yi non to hala amin Muhammad awwa ma yau take na'am assalamu alaikum alaikum assalam ala bakara nyalli ga weti jam Allah rene ete no sai do zallaki ya kanaji sai ya kanaji ne kude ne zallaki hanni jam no fini jam Allah ya tama ko ni shawari maɗa ni hinna eri jogado to e mo nanma to yedo woni hanjum ba gwamnati wala kokari gaskiya da gudun da hunde dum non amma da duk da cewa da nin gaskiya ni amma gwamnati da gudun da konko fariru saboda na du wani futa non ga da gadi zama to gada wala ko be gadi dum bo dum ma nan kama shi gadi be gawa go gudun ta non sanan be gaske ki aiki na waito da wannan ni ma to ka janga sai jungo mala ba kun da hukuma da to hukuma jara ta ko non to kama sai ki daga ka jango to ka to jungo ko do wadi ni ke furto do wonni din janga to ka jungo so din janga to ka jungo do hunde do wala tayin non ka wani to sabo no Allah da umma da jam Allah da bukini Allah sa ku alkhairi amin sister mi warto ay do ma da iko lokaci meden din dun henyoyi ko ni hala ma da kace like metro joni mu farko mu ya kamata gwamnati wacce mataki mawɓe kulɓe kocca mataki amma daga wuro ma da huccu mataki ma a woɗɗini mataki ma ko goɗɗo woɗɗina mataki so an a fukkake to wuro a mila wodi goɗɗinomo woɗɗin hali ma daga nder wuro maɗa kafin goɗɗo ma yasi woɗɗinanoma gaddanoma goɗɗinoma goɗɗum fo seni hokkuma gudunmowa dole ko ma woɗɗini haliji muɗum ko yadata to na en boɗɗin gaskiya en nder damuwa gin goɗɗo mawɗo hocca mataki to dow fu kawattako enen talaka en enen boɗɗinta rayuwa meɗen boɗɗinen haliji meɗen boɗɗinen duk goɗɗi abubuwaji ɗi gatte banzaji again mi akan sukaɓe e ɓiɓɓe rowɓe ko waɗa mum sorry goɗɓe yawanci shaye no ɗum gatta sendirka majum raɓɓutugo rowɓe ɗe ɗum gatta sendirka majum hoto warta nder hankali ɓandu maɗa andu ko gaɗata to na fa andu ko gaɗata andu bo dina maɗa to nanon ko gaɗɗa kaf a wonni lokaci maɗa daga duniya a wonni lokaci ma har lahira ɗin woɗɗin
daga duniya boɗɗinta hali maɗa har lahira hanjum jatata non yen a wi hande rami wannan omi muskuno o gimmo kaɗo non rami wannan mo ko mi yiɗi dama wallahi l azim ta wanimo to duniya a nyami riba to lahira a nyamai riba sosai ma sosai ma inchallahu ta wi wagin a wandanimo da gangan gimmo kaɗo to lahira fa a biyotumo sosai ma sosai an ma a yi a julai kwana biyu kullum a julai da jomi hanko kaɗo bo mo meɗama mo tiggati hidere mako to leydi mo duna ƙwarai sai sosai mo ma kocca lada ma no hokkamo ƙwarai da ko gaske gaɗɗa Wallahi, a wari duniya a banza a re'i rayuwa ma a banza ƙwarai da gaske sai kota kiyama wala komai ƙwarai da on ɗon gaske kaɗo mi giyata a cutaki an a cutaki mo wore ma cutuɗa non so please and please mi wiya bandiraɓe am fulɓe ngam Allah ɓe gaɗa kokari ɓe boɗɗina haliyaji na'am ngam Allah na ngam am na gim hoore am non please ɓe boɗɗina gim Allah Allah sako alkhairi ha nanen yimɓe ɗiɗo o tato assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam Assalamu alaikum. na'am wa alaikum assalam Wani ka gane wani ga jam Allah rene masha Allah Allah ta kodo an kai. amin ɗum moy Wani da ya kudu daga do da ke. to modibo yakubu alay To natto alhamdulillah on gaddi ala ji mawji masu banki. non Allah ta kana ko da an kai. amin amin Asiyan an kuma wazo da waji ya kalli ala ji mawji mawji. non Wato kuma yin yadda wanda ya fullo hande wani. To nan nan mai ke kida do wannan. Ko dai ku an da wani gonga dai gaskiya wannan ne goyi na. non To nan ne kamar nan ya wanto mun nan tare da non wanda da wannan ne wanto mun nan tare da don amma da wato yanyo a nan tare da. non Sannan halan ma ko fa'i da wani da zai bade. Gaskiya da jiji idan goto a gwamnatance. non Amma wani da umman ta nake kulli da wannan nan koyo ta da wannan non mo dan da mai da amin amin to ma yewtake nanoɓe e ndaroɓe joni shiri meɗen fuu ɗum wari ƙarshe mi ɓeyda yettugo bacci mawɗi hokkoɓe shawaroriji mawɗi mawɗi tedduɗi to suudu whatsapp musamman an kam modibo zoubairu ricos min kinnima modibo abdoullahi basa min kinnima modibo anas abacar kono malam tukur min kinnima e kab goɓɓe koriɓe nanɓe inɗe maɓɓe ɓe nanayi inɗe maɓɓe fuu mi hinniɓe modibo hashim fayam tu amma min bayrima to mi hinnima mawɗum sannan e ɗon modibo mouhammad tukur ɗo je filin suko amma mi hinnima suudu amin de ɗum woni de kullum namba ɗum min hokkata on kanjum woni bono ni 070 63 53 5177 070 63 53 5177 ko moye wawai turanagomin message ɗon ɗum ko bo to waɗa whatsapp waɗa addin amin to inchallahu yi'aymin min nattina ɗum nder groupe meɗen ɗum bolba haalaji tedduɗi tedduɗi mi waɗana ko moye fata alheri Allah yarma en sati warojum ko moye ummo jam Allah ɓeyda waddango en kadi jonde jam to gureji min fuu emi ɓeyda hulango en dungu fadarake joni to en dara hokkere en jehu gaɗen ko handi to geseji Allah balluma en assalamu aleykum wa rahmatullah